nduɗo ko lewru yurmede wiyetenu saharu ramadana nduɗo ko lewru yurmede wiyetenu saharu ramadana wallahi yo Allah yaafo kala julɗo korowo lewru ramadana wallahi nduɗo ko lewru yurmede wiyetenu saharu ramadana wallahi bul wiiɓe miɗo hula ina asaytu rabbi somi woofi jooma mi rewoyi goɗɗo mo wona kanko miɗo hula heen adaba yawmin azimi lefte ñalawma mawɗo ɗen lefte noon man yusraf anhu yawma idin kala mbo numtina mbiɗa sirri ha gamum mbiɗa wasi yettade ñande heen kada rahimahu on Allah yirmima ɗum ɗum nderu makko mawnu ɗum ko nunta nder neɗɗo ñande heen eɗen ɗon lefte wa dhalika al fawzul mubin ko ɗum noon woni malal mawngal yo Allah rokku e ngal malal gardiɗo o ko ɗum yamira sikkala heddiɓe fof so e nden yamirore naati wata hay hunde ɓuran neɗɗo Allah ñaawal makko ɗi ɓurani ñaawal hunde fof sabu kanko Allah o kanko woni ñamminowo kanko woni jeɗowo haa ɗan ɗon tan man yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa man yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir man yamsaska Allahu so Allah ñamirima bi durrin e loro hunde loro rafiiji en baasal en tampireji baaɗi noon kala ko fawi e dowma fala kashifa lahu illa huwa ala gittowo ɗum sona kam goɗɗo ala kadi wo yamsaska bi khairin sellal en ndaften kumtal haaji en e geɗe baaɗi noon en ko rokkuma wa ala kulli shay qadir kanko hunde fof omo ware so hettimo ɓural so hettani goɗɗo hettata so goɗɗo yittata nden tan an geɗe ma fof faw e makko tan oto ƴetti goɗɗo aɗa yiya aɗa waɗi soro walla aɗa hula ɗum cuutama kanko walla aɗa jortoɗo ɗum mbasa jortade makko kanko ene mo hula ɗahir kanko ne poɗɗo to e dow jiyaade mum fof kala ko woni aduna heen jiyaade makko tan jiyaade ɓe fof noon kanko waawi ɗum wota hulɓe cuusama ko waɗi hakkille kanko woni karalla e golle mum alkhabiru kumpitiɗo ala fof e ɗo waawi waɗde taw kanko o annda heefere ɓe mbiyinnaɗo sallllahu alih wa sallam e jonte addanmi ko en seeɗo wonde an ka annabi sabu hallu kitaabe en ɓen kam jeddima e tawi ko ɓen gonno duttorɗe men ɓen gonno ɓen caggitoɓe caggiton ɗen nden no addu seede Allah wi ɓuri wiɓe ayyu cheyin akbaru shahada tan fof hunde ɓurde mawnude seeɗan fagal hokku mawnude seede hol fof seede ɓurɗo mawnude e seedeji qulillah wiɓe ko Allah so en mbiyani ko Allah an o wi ko Allah ɓuri mawnude e seedeji fof ko Allah on Allah noon shahidum bayni wa baynakum ko seede hakkundem e moɗon so tawi ko gonga kalmi ko o seeɗa e tawi ko gonga tan ne kay kalmi ɗum tan o seedi ko uhiya ilayya mbiɗa wahiya oɗo haadal qur'an nde undirakum bihi mbeɗa mi jettinira on ɗum mbiɗa wahiya oɗo qur'ana mbeɗa mi jettira on qur'ana o man balaga e kala mo ɗum yetti gila yimɓe haa e jinneji kala mo qur'ana yetti mi jettira ɗum qur'ana o joni noon a hinnakum beela onon ɓe e tashhaduna ɗen ceeɗo
anna ma'a Allahi alihatan ukhra wonde Allah won Allahji goɗɗi gonde mum ɗon cetto ɗum eyi ngol namdetogol jeddowo ɓulwiɓe min kam la asadu mi seedotaa ko ɗum ɗon ceedima ɗum min kam mi seedotaa ko qul innama huwa ilahun wahid wi kanko kay o deweteeɗo gooto tan Allah ko gooto tan kanko tan woni deweteeɗo kay wa innani bari'un mimma tushrikun kadi min mbiɗa hisi mbiɗa laaɓi cer e kala ko ndenndin e makko waawi wonde fof noon hay huunde goɗɗum mino mbiɗa renta e makko alladina ataynahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum alladina ɓen ataynahumul kitaba min gaddani deftere ɓe ɗum woni yahude nasara en ya'rifunahu ɓe nganndi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kama ya'rifuna abna'ahum hono no ɓe nganndiri ɓiɓnoɓɓe ni ɓe nganndiri ɓiɓnoɓɓe ni ɓe nganndi ganndal cellungal kono noon alladina khasiru anfusahum en perdiɗo kay mum kay worum ɓen ko laa yu'minuuna gon en ka perdiɗo hoore mum sabu foccal makko ndu ko ndun o gonɗiniranno ndun noon rewi haa nde natti waawde gonɗinde wadde o perdi fittaandu makko ndu so tawi wayino noon on waawa gonɗinde han kadi tawi fittaandu gonɗinanno te ndun o perdi ɗum ɗum waɗi ɓen gonɗintaa oɗo tampi hoore ma e ɓen ko yeddaɓe tan gonata an o jokku haaji ma itti ko yeddaɓe woto tampini an woto mbiya sardinma e ko jahataa ko jokku haaji ma ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون ومن أظلم فقد تانجل ممن افترى على الله كذبا كفني ده الله فنان دعنا نريد القرآن وريه هذا كشير فالفقد وارد تانجل كفني ده الله فنان ويدا الله نجيء تنبذي الغد الله غد نود walla Allah ne jogii ɓiɗɗo walla Allah ne jogii debbo ko nanndi heen aw kazzaba bi ayatihi walla penndude ayaji Allah ko ɓurɗo waatoñde on woodaani innahu no kañum kay laa yuflihu zalimuna tooñoɓe malataake woni heefere mushrikine en ɓe ɓen ngonaa malateeɓe nde ɓeeɗo yahudiyankooɓe nasara en jeddirani nda taw majjire mum ko salat tan wona majjire kam ganndo ganndal jawɗo wa yawma nahshuruhum jami'an janto ñande min ndemiteɓe kamɓe fof summa naqulu resi min mbiyana illina saku heefere ɓe sirkuɓe renndinɓe Allah goɗɗumɓe min mbiya ɓeen ayna shuraka ukum alladhina kuntum taz'umun ɗo ne wayno en nawama haa darnga eɗen dari kamɓe fof eɓe ndendina Allah en namdoɓe kamɓe waɓɓe Allahji goɗɗi waɓɓe ñaawɓe gona Allah ɓen fof ndendina en namde ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun holto Allahji mon goɗɗi ɓe mbiyatno ko Allahji ɓe ɓe ndewan ɗon woɓɓe ɓe ɗotono woɓɓe ɓen holto ɗum woni ewa summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin summa lam takun refi o wonani fitnatuhum nganta mabɓe ɓe ngala fof nganta mboɓe kaalata illa an qalu sona mbiya wallahi ɓe mbiya wallahi rabbana ma kunna mushrikina min sirkano min dinanema hay goto sabu ɗon darde nde no wayni wiide miijo Allah goɗɗo ne woodi ɗum amnata ko ɗon ngol kulol e nden sayre adna ɓe wonde ɓe mbiya wallahi ɓe meeɗa remnide Allah goɗɗum Allah wi unzur kayfa kadabu ala anfusihim unzur ndar kayfa kadabu holno peñiri ala anfusihim kamal ƴeew holno peñiri kamal ɓe
kamɓe mbiyannooga wonaa Allah gooto kamɓe mbiyannooga ñaaɓe ɓe ngoni ɓe ngonaa Allah kamɓe mbiyannooga ko nii kona hannde ɓe ngaɗa ɓe mbiya wallahi ɓe ngonaa surtout inna Allah hay gooto wa dalla anhum ɓe majjira ma kaane yeftuno ko fefintunoo ko fefintunoo ko fof ɓe majjira ɗum ko mbiyanno Allah ko fof e majjira ɗum sabu ay ko heddane tan yo ko Allah ko hay ɗum ñande heen suuɗiima suusa feeñnaade ñande heen wa min hum wone maɓɓe kamɓe heefereeɓe ɓe man yastamiu ileyka kettotooɗo ma gara woni hettoo saɗa jannga kono noon waawaa nande ko kaasaa ko sabu wa jaalna ala qulubihim akinnatan wa jaalna emin mbaɗi ala qulubihim e ɓerɗe maɓɓe hee akinnatan ombooɗe ne kippi e ɓerɗe hee añ yefga hu hade maɓɓe faamde ko haatee ko ɗum waɗi ko haatee ko e paamataa ɗum kamɓe hay so a haaliri hol noon ɓe mbaawaa faamde ɓe wa fii adanihim emin mbaɗi e noppi maɓɓe hee wagaran paɗgol noppi ɗin e paaɗi e woni yimɓe faho ɓe nanta ko haaletee ko so a haali ɓe paamata ɓe nanta ni saka e paama ewa waɗ noon noon Allah subhanahu wa taala omo haala omo wiya walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana kala battinnaade mum to baŋnge Allah ma Allah feewni ɗum e laawol mum qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kala daraniiɗo feewniide fittaade mum on malaama sabu ma Allah wallu ɗum ɗaccide fittaade mum noon waasi ɗum feewnude on sooyi sabu kañum woni hoore mum waɗi ɗum ko sunna mbo Allah lelnani yimɓe o tagi neɗɗo fof o waɗi e mum ne waawi feewde ne waawi wooñaade o holi ɗum laawol peewal laawol wooñaade joom so wiima peewal ngal yaadii heen walluma peewa joom so wii wooñaade nde yaadii heen o piɗ ɗum heen o yaha haa udde ɓerde ma wonaa kadi hay so haalaama ananta ɗum saabi ɓeeɗo njettii haa ɗon nduuɗo ko lewru yurmeende wi'eteendu saharu ramadana nduuɗo ko lewru yurmeende wi'eteendu saharu ramadana wallahi yo Allah yaafo kala juulɗo korowo lewru ramadana wallahi nduuɗo